Hey, mami ko pare Bene yato ya chane gazuwali me fok chale. Assalamu alaikum téléspectateurs, mi salmini on mi jurimi on no fewi yo Rego hip hop is never die chronique e dow mon derrière les caméras Obama jagguɗon tiiɗo hannde haydara Boubatar ne gaso wonde to yes caméra ji ɗo hewno yiyede ɗo e ko Sistamira mais hannde yes moɗon ko Kaw Doudou rappiruji pare ko kalton ko yo Rego sino ne gaso wonde guel fuɗɗi ha joni ko fate clash uji ɗi on jiyani hen telembed en absence goto dabbo mais heddo mataw en ɗeɓno jaggede seeɗere ko ɗum saabi mais actuellement on est en présence inchallah mon ji chronique hip hop rim galsen whatever pare gandon ko wone telembedde ko hande boom boom hande kalten koye actualité mo rap rim hande to yareteɗo choix si ha arte mo rap pularo donc onon gandi kuri non gummoro banggue yo banggue pan pan mo parani fof so betti ɗum yo andu kam kañum kam yaltinaɓe game o ew ko wona ɗum ko on jii o saaha dilli ɗe keewi artiste yaltinata hande son oga yaltinga son haymo alano hen so fooɗe kede nanne e son donc à nous de analyser, à nous de chroniquer, à nous de partager enen mbawi wiide effeji diwannoɗi ɗi hakkude Akhlou Brick e Ngaka Blindé ko ɗiɗi effeji hande diwi ha juuri ɗo yetti mbaɗi affecté walla affecté les artistes mauritaniens ne gas wonde taw ko heydinoɓe classe ne gas wonde taw ko heydinoɓe yaltude devant les écrans donc noon on a toute possibilité de persider dans le rap ne gas wonde clash uji mbaɗi ni ene mbaɗanno ɗo yetti mais hono oɗo bruit kam enen mbawi wiide bruit ɓurɗo wawde limtede bruit ji mbaɗannoɗi ɗo pourtant oɗo bewɗo aka ala e artiste aji fof mo hokkani ɗo avertissement mais hol jaltuɗo riposti ɗo yetti ha yimɓe foof mbatti hen hakkille no on saaha no mbattiri e oɗo jaltude volontairement clash rap Mauritanie didorno par ce que kalta jiiɗa artiste hande ɗanata ko taw windani son aflo eyyi ɗum ɗon noon ma en garoy hen ƴeewen lernude ɗiɗon clash uji pour ka jabaka et actuellement hande artiste ene heppo ko memborɗa ɗum tawa yi ferlel mum toxel ne yalta ne ƴuɓɓirma seesa ko ma en dutta caggal seeɗa gam yiide labtinde ɗum ha laaɓa sibo eɗen gandi ɗiɗo clash uji to débiti ɗo yetti au niveau de Sénégal effet entre Ngaka Blindé et Akhlou Brick on jii effet ji mabɓe ala foto jahani donc pas mal de choses quand même keɓe mbaɗi hen e moyen ngaji ɗiɓe keeɓi wadde hen ew rewi enen ha yantiɗo e nder Mauritanie o jaltude hande volontairement ha ƴetti rap Mauritanie didorno hande rappeur fof no parno on yidde ripostude wonande artiste bawɗo suivre ɗum fof walla ne gas wonde taw yimɓe ko keyɗuno rap on mankuno fof on yo nowri artiste uji hewɓe exemple ko mbawi wiide ko ñapiya Manbour jinne may capitine pas mal des artistes wonɓe nder hen bongo mohmo addi o fay hakkude des artistes goto fof yiyen hoore muɗum meɗe chimique o heddoto noon ko won ɓurnoɓe waɗede cible courant ngal o toɓɓingal won forotade hen mais kam wonɗo ɓuuri wadde hen cible go emin mbawi hokkude en exemple comme genre Aliou Aliou ɗon nde sikki hay soɓe haalede ɗum gandi hol gonɗo Aliou donc clavier ji mon oɗon mbawi waɗande kamen commentaire mi ƴeewa quoi est ce que c'est juste ɗum ou pas enen mbawi wiide clash o no yaltinde gueɗiɗe wadde réaction e nder page muɗum ko capiqué sibo o windi hen kene selbi yimɓe fof commenti hen partage donc mo foti yoftade hay sino jeeyama e wattidiɓe yaltinde clip aji ɓe kam koye adiɓe yiidi ɓe kam o jeeya enen mbawi wiide rappeur gadiɗo ripostude gam yidde jabade fok au lieu jaltuɗo ko Maxime Dadi o addi premiére ɓe mbide selbi rutto ƴewtoy ko defɗa ko ɗeɓe nandude ruy o addi goɗɗo baɗɗo jeeyge yimɓe validi c'est à partir de là noon hanti artiste uji ɗi jalti en volontaire en moyni kamɓe fof ɓe validi ni enen mbawi wiide d' après clip Maxime Dadi o ko Manbour rewi hen mi ɓofti rimuji ha hande ko all star walla timuji Buzzshit a bonni ka fewdani a yari kosamɗa fendani hande mi findani ko taki rap ma ɓendani fuck you ane VFC e DJ Doobidou fuck Babali fuck DJ Laus hande ko Manbour in the house Manbour addide ɗon addi ko effet muɗum effet baɗɗo effet o min mbi hen cewguel laaci mbewen comme jeer DJ Doobidou en exemple muccoɓe toni en DJ Laus ko addi hen DJ Laus aɗa foti explique min Babali nan nder clash o vis-à-vis hakkude makko e vis-à-vis wona hande fuɗɗi enen mbawi andude ɗum
mais ko fayi arde inchallah ma en ƴeew kadi aussi ɓeydade étude wadde décortiqué kadi aussi ko ɓeydi addude clash hakkude makko visa bi koko holɗum eɗen mbawi wiide hakkude makko e wululu ko chawdaf goɗo wonnomo ɗon comme genre dédicace e mamma hatkor mais yimɓe ɓe e réagir ni explication ngaji ɗi no dograta ni wululu sikki mataw ko clash a o yaltu o réagi ƴetti ala fof ko haalani Manbour kadi aussi kañumne ɓoftinani mais enen gandi kam artiste uji men ko vrai artiste uji tu vois et puis en jii gueɗe ɗe mbaɗat ɗe koye muɗumen donc à travers ɗiɗo vidéo ji kam yimɓe yoto compte jomum rek ko ƴettoje tan wawi walla ɗum ɗo e hanti koko yonti no mbatten nos artistes motivés koko yonti hanti no mbatten nos artistes soutenir à nous de soutenir nos artistes hol noon hoto ko jomum haydara mais kam au maximum ka wawa ko foof yahe page muɗum abonneɗa partage a ko soodi ko yaltini ƴeewa sodde en tout cas ko ni ham mbawɗen wallirde artiste aji men ha mbawa yettade won niveau mo jiɗɗen yetto te enen gandi kadi hande oɗo saaha ko heewi ko ɓilino walla ko heewi e page uji rappeur uji meɗen ko jaltinanno an aɗa yaltina son hande jooɗo année taw dañani hay 100 000 wi mais hande e nder 24 heures donc firti ko jaggui hen donc ɓeyden eɗen mbawi wiide après clash Manbour o Kapi King ari et puis to padane ɗen ɗo Kapi King foof wona ɗon o yaltiri meɗen Sibou o ardi ko pension line uji e go trip aji banggue yo banggue ndeɗe clash imam direct pour ka yoftotako Kapi ka kulɗo walla kurima ko gasi walla keng ma min gandata rewi minen kam e jiyanɗe amen min jinno ko sa ari walla min panno ko sa ari ko gaddata ko ɓurtata hay niveau ji ɗi pawɗa ɗo yete temps no clash ade advice mais gara rek mbaɗa e suuɗini ko woni ko kewi haalana men so tawi ka gumtu tappete kadi aussi enen mbawi wiide de Kapi ari de mo attaque direct ko Maxime Dadi ewa d' après ko explique ko enen mbawi ko autre sujet Sibou ko Buzzshit clash mo déjà donc pourquoi o fata toonete o fayi o ga banggue à partir de ɗon noon mbiɗen ko autre sujet ma en gar ƴeewen min holto pomi ɗum kecce kewɗe pour mbara MC ma nodda président laaɓi a jeeya hoorema dore boɗeji puntuma oɗon jalni ɓeydata tal déjà ko kalannomi ko on nani ɗumen son o joni woni des mesures ɗi o fawɗi woni ko kecce kewɗe pour mbara MC ko ma nodda président laaɓi a jeeya hoorema ko dote boɗeji puntuma ɗo déjà enen gandi laaɓi mo haalta ɗo ko holi on ko Maxime Dadi Sibou ko Maxime Dadi wi ko sarkulle pire ñamata ko haalis waɗeɓe aflo doto mani bilani commissaire kulle kewɗo vibe ñamo kalis waɗeɓe soyam ha nder melefaji ene afli doreje parce que eɗen mbawi wiide to Kapi King clashiri Buzzshit eɗen mbawi wiide koye sous forme wonande image woni holɗum to banggue to échangement ji téléphone ngaji ɗi onon fof jii e nder clip o après ma en jeeɓ ɗum joni ƴeewen suivi o ko holɗum mais pourquoi watta réagi exact taw haaldude jomum taw ko directement taw wona wadde quelque chose de codé par ce que ko ɗum saabi ko hayni o wima rappiɓe natti hawde ni onon gandi kiyeyki gonɗo sike siriki surtout wade ko rappiɓe woni comédie en tout cas en foti ƴewtede inchallah kadi aussi ma en ɓeydo kadi yañade hen kadi ha ɓurɗo kadi inchallah eyi onon gandi après ɗonet fayi ko authentique eyyi enen mbawi wiide to côté to wiyat ɗo yete to banggue vie to authentique jooɗino e émission ne explique wonande jabotako artiste sona yetto won niveau de vie pour wawde arde riposte uji guila nden ha joni noon o ronkama yiyeede anda ko jaltuɗo wuuro ngo anda ko bonɗo donc omo sohla no fewi si mo rappeur uji ɗi fof ko jalti ko nene memamo donc en tant que ko artiste omo assiri ko waɗata ko kanko hoore makko amin jiiɗi ɗiɗam yes écran min jogo kadi aussi kamin mbaɗi hen décortiqué analyse kadi aussi kanko kadi aussi ko yiɗi explique di walla ko holko jeeyi sababu e absence makko oɗo e par ce que rappeur min sohlimi hoore muɗum donc hewɓe nan ɗo mbaɗimi cible eyyi hewɓe mbaɗimi cible Kapi King ko haali kono laaɓi ceer ande rappeur uji nder suudu tan donc yo yaltu quoi kanko fayda e goɗɗo e suudu kala rappeur mbawɗo wiyede nder suudu ko kanko woni numéro 1 donc yo yaltu o ara min jiyam kanko kadi ko addi ko sous forme no Absen yaltirde
donc rappeur uji heɓe no paadaki ɗo aussi so émission meɗen yo Rego Min Kedo hip hop hande min garno ɗo ko juste pour wadde une petite résumé mbawon kadi aussi yiide télé mbedde devant vos écrans inchallah ko fay ko arde kadi aussi sistemira kadi aussi ma ɓeyde décortique ɗum wonen certaine affaire uji ɗi cuwa memede donc ko résumde tan affaire goɗɗo ko so ha mbawen heftade actualité o to yarete ɗo à propos ko heeɓi ko kewde ɗo e rappeur uji fiiɓe fiyaɓe donc no Manbour wini rek chroniqueur uji coyuji jijjeji muccoɓe toni